ñamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe tati woni ɗo e haalirde RFI fulfulde Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi hen to wiyete Paris lamorde leydi biyetendi France. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde hande ko alarba balɗe go'o lewru sappo ɓuuri hitande ujunaji ɗe nogas e joyyi ko ɓuuri tengtude kabaruji ɗi oɗo subaka to République démocratique du Congo. Joseph Kabila hoore jokkiɗo leydi ndi pawama jukkore kaso kaddi gurdam ko hanki talata suudu sariya kono wondu Kinshasa lamorde nde ƴettigal pellital o no tuuma jamfa warne ɗanke e tawede e murtanɓe laamu RDC. to Guinée El Hadji Adama Keita duuɓi capanɗe jeeɗiɗi joyyi diftama hecci hanki altine subaka o ko baba mum jaydiyanke biyeteɗo Mamoudou Babila Keita jaltuɗo Guinée moloyi leyɗele janane omo tuumi hooreɓe Guinée diftare baba makko fajiri hecci hanki pelle gurde leydi ndi kolli mette majje ɓe noddi o accite ko ɓuuri yawde. Général Abdourahmane Tiani tawano hanki e jilluto Mali e to Burkina Faso hoorejo Niger yiidi e hooreɓe leyɗele ɗiɗi ɗe Niger, Mali e Burkina Faso no tawda e fedde biyeteɗe AES. Mediare hesere e humpito kabaru e dow internet fampete hande alarba ɗo e Dakar nde no inira Zowa ɗum woni hoodere ko eɓɓore nde France 24 e RFI miiji nde tawti rédaction ngaji na mbiyen gollorde RFI fulfulde e RFI manneka ɗo e Dakar. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde jamalla wale mon bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to République démocratique du Congo puɗɗortoɗen talata hanki ñawore hoore jokkiɗo leydi ndi Joseph Kabila wonno e waɗude toon to suudu sariya kono wondu to Kinshasa e majjum o sokama kaddi gurdam o hoore jokkiɗo mo tawaka nde ñawore no tuuma jamfa warne ɗanke e tawtede murtanɓe laamu Congo keɗoɗen booli ba hoore jokkiɗo RD Congo Joseph Kabila ñawama ñawore nde o tawtora ko kadi o fawama jukkore warigol ɗum wonno ka hanki ko suudu ñaawi dukkongoɓe towndu Kinshasa fawimo nden jukkore caggal ñawore fuɗɗinde gila mayirde lewru jeeɗiɗi ɓuuru ete ɗum ko e alhaali tumede janfa e bonandeji haare kadi e gollodirde e gomo murtuɓe M23 e siftinde gongom hakkude lewru go'ur e ɗiɗaɓur e ɓallitogol Rwanda mbaɗi jangol kewɗi to hirnangue RD Congo ɓe kefti ɗon nokkuji kewɗi caggal haare tinde hakkude mabɓe e kono leydi ndi caggal ɗum Joseph Kabila gimminoɗo RD Congo gila hitande ujune ɗiɗi e nogasi tati e wiide ɓattiɓe makko ari goma lamargu Nord Kivu wonga e juuɗe murtuɓe M23 hayso tawi noon ala ko haali gila ñawore makko nde fuɗɗi o andinino luldade laamu Félix Tshisekedi hoorejo RD Congo e wiide makko e on sayi wonde yonti laamu yeyamɗo laago gasa e nder leydi ndi e ɗum o hollitino jaggude hen e siftinde Joseph Kabila jareteɗo joni e duuɓi capanɗe joyyi e nayi laamino RD Congo sayi hitande ujuna ɗiɗi e goho ha hitande ujuna ɗiɗi e sappo e jeenayyi.